أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بندراب بدنتال أرأند جولما نون بندراب من ببندم أرأند الدين مالة يوتيوب من شلمني منكلا يمن دو وني إنو ونري min juuri momo non calminirten dendangal dente ɗo yewtere nde ene yetto. Eɗen juurondira e mabɓe, eɗen jafnodira e mabɓe, en mbayrodiri seeɗa. Ene wawi wonde jotuji ɗi ene jeeya hen, kono no kalduno ɗen ɗeɗo balɗe ni tan. Heɓnoɓe heɗade on audio mo nelduno ɗen e WhatsApp. Caggal ɗum ne kadi en itti audio o ɗe wonde ene wawi wodano yiira, ɗum woni momtoyɗen mo. Alhamdulillahi rabbil alamina, eɗen celli eɗen jiiɗi wadde bindande men ne kay so Allahu lamɗo o jaaɓi, amin ñaagui on duwaw tan. Ene hesɗiri seeɗa gato banggue YouTube o, joni kamma en jiyodir so Allah jaaɓi, ɗum ne ko e ballal miñiraɗo baniraɗo debbo joɗiɗo to leyɗele dowlaji dentuɗe Amérique. Kañum neldi en ngal kutorogal ngal eɗen kutoro ha mbawen yiyodirde. Eɗen puɗɗoro ngal hande noon so Allah jaaɓi e khutba men aljuma. Khutba men aljuma tindinta ko hajju ene waɗɗi e kala neɗɗo. ɗum noon neɗɗo fof waɗa feere no waɗiri hajju mo Allah waɗɗini e dow makko o. Wasa jogade ngamela, o wasa jogade ha joni yebare, ha o wasa hajjude hajju makko mo Allah waɗɗini e dow makko. الحمد لله الذي جعل حج بيته الأمين ركنا من أركان الدين وشعيرة من شعائر المؤمنين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى أن نكون من أهل اليمين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الغر الميامين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. caggal nde jettuɗen Allah, julɗen e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Allah mo ganduɗa newni waɗi hajjoyde suudu teddundu ndu ko jokli diine, ko maaleji e maaleji dewirɗi Allah. Ceedani ɗen Allah deweteɗo e gonga ala so wona kanko, ala mo rendi e laamu makko. Ceedani ɗen nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama maccungagal mum Allah e jaɓangol mum Allah, e wonde ɗum ne kadi nelaɗo Allah. Ñaagiɗen Allah noon yo kisal e yurmende e barkeji Allah gon e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama, gona e kala mo ganduɗa e koreji makko, gona e kala gonɗinɗomo ene wondi e makko ha ñalawma jobdi. Gila nden ha ɗo ɗo gonɗen ha ko arata caggal gonɗinɓe nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama fof, yo Allah waɗan moƴƴere. So ɗum ɓenni jiyaɓe Allah, mi wasihima on no mbasiyortomi hooram kulol Allah. Kulen Allah towɗo o, mawninen maaleji dewirɗe Allah ɗi. Jomiraɗo wi e deftere mum dhalika wa man yu'azzim sha'aira Allahi fa innaha min taqwa alqulub. So tawi aɗa yiilo kulol Allah ɓerɗe, aɗa yiɗi andude to dañete ko e maaleji dewirteɗi Allah ɗi mbaɗiraɗi no Allah yamirirma ya watni. Ganden jomiraɗo towɗo o waɗi suudu teddundu, suudu jomiraaro hurumndu, suudu Kaaba. Kañum woni arwande suudu rewetendu Allah waɗandu e leydi waɗana yumɓe. Ha o wi kanko jomiraɗo e deftere makko, inna awwala baytin wudi'a linnasi lalladhi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Arwande suudu wallinandu e leydi ndu yimɓe ene dewra Allah, ene ndewa e mum Allah, ko suudu wondu bakka noon ko luga e Makka. Suudu waɗandu barke kadi ko nde peewal wonande yumɓe.
إنه البيت الذي تعاقب على إمارته وصونه غير واحد من الأنبياء الكرام كسود نغاندو دا توبيتي ما وورنده دوم توبيتي ما نوندو داروري نوندو فيوري رينيندو ko wona goto e annabaɓe Allah tedduɓe andu jogi geɗal mawgal kayru suudu ndu to jomiraɗo towɗo to andu jogi toon geɗal mawgal kayru suudu ndu nde wonde andu jogi toon geɗal mawgal kayru suudu ndu ko nde Allah waɗi ndu ko ndu ruttordu wonande yumɓe ɓe kadi ko ndu hoolare ko ganduɗa kayru suudu ndu hurumaji ɗi Allah waɗani ndu hurumaji ɗi gona daktotoɗi duwanima suudu ndu duwanima koreji suudu ndu hono annabi men Ibrahima alayhi salam duwawu mo ganduɗa kadi ko baɗaɗo barke on duwawu haaltani en ɗum ko nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama ko heɓi e joomi ko ari e deftere nde Allah jippini e makko Allah wimo annabi Ibrahima nde wino haalan yimɓe maɓe nde annabi Ibrahima id qala Ibrahimu rabbi ja'al hadha baladan amina o wi joomam waɗa ngoɗo wuro makka ko wuro hoolingo warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir ngarzigina ha joni koreji suudu ndu ɓesnoje kala gomɗinɗo Allah e mabɓe dañe e ɗen ɓesnoje dañe e on arzige ɗo ha nyalawma jobdi kono nde wonde Allah kañum woni ganduɗo tagore mum goto fof ene naati e nder kongol jomiraɗo arrahmani Allah wi aha kay mami waɗan ɓe mbiɗaɓe kono hayɓe jaltinɗaɓe ne kay mami waɗan ɗum en mami waɗan gonɗinɓe Allah ɓe woman kafara e yedduɓe Allah ɓe fof ko min jogi gurdameji mum en jogi arzigaji mum en ɗum noon mami arziginɓe kamɓe kala gonɗinɗo Allah o ma arzigine moƴƴana ɗum aduna mum laakara mum ne daña moƴƴere mo gonɗinani Allah o ne kay ma arzigine e aduna he ma dañ gurdam Allah wi fa umatti'uhu qalilan mo Allah wi enen mbaɗaten ko aɗum heewi kono ko ɗum seeɗa nde wonde en ganda ko tawoyten yeeso ko Allah noon ene andi juutugol gongol toon ngol e ɗum ɗo yaadata wadde ɗum ɗo ko ɗum seeɗa mami dahmirɓe seeɗa kala ko mbawɗa jogade e oɗo aduna ko seeɗa e ko jogorɗa tawoyde laakara ko so tawi a moƴƴini Allah a moƴƴodiri e Allah hokkima toon moƴƴere a yenante tigi ko seeɗa joginoɗa so tawi a waɗani ko Allah yamirma kone ha a ari toon a yi ko woni toon ko a yenante haydara a dañano aduna wadde noon mami dahmirmo seeɗa kono noon summa atatarruhu ila adabin nari wa bi'sal masir mami ƴoñoymo noon e lepte ɗe ganduɗa ko ɗe jeygol kadi e janje cattuɗo woni jeygol lepte bonɗe jomum woni ko jogoto on mo gomɗina e Allah hayso dahmirama e aduna wattan makko moƴƴata mbiɗen jiyaɓe Allah lagad karrama Allahu abal anbiya'i Ibrahima khalil arrahmani Allah de teddini bamum annabaɓe holi on sehil Allah holi on annabi Ibrahima mo kisal e yurmede woni Allah teddinirimo yo noddu yimɓe ɓe fewde e wurnude nduɗo suudu maana yeɓe ngarɓe kajje e suudu he jomiraɗo wimo wa'adhin fi nnasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'ami fakulu minha wa at'imul ba'isal faqira Allah wimo ewno yumɓe ɓe yoɓe ngarɓe kajja sa noddiɓe maɓe ngar e ma aɓe taamukini woni aɓe jara koyɗe no yarete no nden maɓe e ngar e ma e kala geloɗi ɗehiɗi jaaɗi ha tampi ha ɗehi maɓe ngar e ma geloɗi mum pucci mum maɓe ngar e ma ha e avion ngaji jahoji hande ɗi no yarate ni ɗum ɗo fof Allah ene yuɓɓini ɗum e juɓɓudi oɗo aya ɓe ngara e ma e kala lawol kadi laabi ɓadiɗi e goɗɗuɗi fof maɓe ngar e ma
holko addata ɓe ngam haɓe ceedo nafoore wonande ɓe ga ɓe jangto Allah e nyalawmaji ɗi ganduɗa ko ɗi gandaɗi nyalawmaji ha joni kajjeteɗi e ko Allah yeɗi ɓe kadi e nemoraɗi ɓe mbaɗa ɗum hadiya ɓe ɓadoro ɗum Allah Allah wiɓe so yehi ha yettima ɗon ñaame hen ñamminon hen wasɓe ñaagiɓe ɓe ñaagaki fof nden annabi ibrahima noddi nduɗo noddandu fa labban nasu da'wata ibrahima alayhi salamu yumɓe ɓe nooti annabi ibrahima noddandu makko ndu o nodduno ɓe nootimo e hajjoyde suudu kaaba mo Allah hoddirani yaade hajjoyde fo nooti noddandu ndu ɓe jehi noon ɓe ñemtini annabi ibrahima e annabi ismaila wiyama ko on woni gonnoɗo makka e on saha wonduno e annabi ibrahima ɓe notoyi noddandu ndu ɓe ñemtini ɓen no kajjirtuno no mbaɗirtuno sa'yu mum en hakkunde safa e marwa no mbaɗirtuno fo ɓe mbaɗiri noon kono noon nde ɓen kooti e jomum en lomto yiɓe caggal toon ɓen mbayli jahal ngal ko yahanno ko ɓen nanni hen ko alama hen woniri noon ha Allah neli nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam nden Allah neli nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ngam ha ara kanyumne wawa hesɗitinde diine o ko bonnano hen ko watte e lawol o ari ko annabi gandinowo tedduɗo o feññinani ɓe maaleji diineji maɓɓe ko dagi e ko harmi o laɓɓinani ɓe ha joni noon laabi annabaɓe ɓennunoɓe ko adimo o reerɗi kanko nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam e jokkude leñol makko e peewal annabaɓe adinoɓe mo ene ardi ɓen annabaɓe noon mo ganduɗa ko almami annabaɓe annabi ibrahima almami oñiɓe e laabi bonɗi fo peewi e laabi peewal hono annabi ibrahima o laɓɓini noddandu makko kanko nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallama o itti kala jillale baɗanoɗe e noddandu annabi ibrahima noddannondu o itti ɗen jillale fof ha laaɓi ha heddi hankadi ala ko natti e diine mo annabi ibrahima jogino o non woni no waɗiri ha tengti e kala ko jokki e hajju hajjoyde suudu teddundu nduɗo hormandu kanko nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam o woni makka ko hefereɓe ɓe mbaɗata ɗon e suudu kaaba e sanamuji koɓe kirsanta ɗon sanamuji ala hen fof ko nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam ɓadi ala hen fof ko waɗi o jangini ɓena kadi hajju celluɗo ha o wiɓe ayyuhan nasu khudu anni manasikakum ey mon yumɓe jagge e am de mon Allah ñemtine e am hajjuji mon ɗum ko hajjatul wada'i ɗo woni ɗo haalno ha joni kaɗo haala mbiɗen jiyaɓe Allah inna fi sha'irati lhajji allati yaltaqi ala adaiha almuslimuna walmuslimat min mashariqi lardi wa magharibiha idharan limabda'i lwahdati fi ddini hajju o sa ƴeewimo worɓe e rewɓe no kajjirta funnangeji e hirnangeji tindintuma ko feññinde ngorimpaagu yumɓe ɓe fof e diine sabu so tawi a yi so Allah nawima yo Allah naw en walla so tawi hayso ko e télé jeebɗa hande kam gonɗo makka e gonɗo ga fof certuɗon tan ko oya nana soccudiri e wadde kono anne aɗa wawi yiide ɗo fuɗɗi ha ɗo gasi manam konngol mabɓe fof ko goto ko labbayka allahumma labbayka labbayka la sharika laka labbayka inna alhamda wanni'mata laka walmulka la sharika laka min notimama joomi amen min notimama dendidiɗo alanama e laamuma an Allah min notimama jettore e nema fof wodanima laamu wodanima dendidiɗo alanama e laamu ma ko ɗum woni konngol arɓe hajjude ɓe fof tawa kadi ngolɗo konngol koto batte ɗemgal kono munsajimatan aqwaluhum ma'a a'malihim golle mabɓe ɗene kadi ene cañorino konguɗi ɗi cañorini aɓe gollira hono noon golle ɗe fof kadi ko huccude e Allah tawa aɓe mbango e suudu woturo kamɓe kala keewal mabɓe fof ko suudu woturo wangate ala waɗanteɓe suudu wondu mbiya yo jaa mbangoyo toon ala kamɓe fof koye suudu woturu ɓe mbangoto kadi tawaɓe e on saha
wa sa'ina bi mawdi'in wahid hakkunde safa e marwa be jahara kadi ko e nokku goto a tawata wonɓe ene jaha nokku goɗɗo mbaɗa toon safa e marwa ala ko nokku goto tawaɓe kadi wo waqifina bi mawqifin wahidin so aɓe ndaajoya ɓe ndaajata kadi koye nokku goto arfa kadi ko nokku goto darote wa nazilina lil mabiti bi manzilin wahidin so aɓe jaha waloyde muzdalifata ɗonne kadi koye nokku goto kamɓe fof kadi ɓe jippoto wa mufidina ifadatan wahidatan ɓe mbanjo banjogol gotol wa ramina al jamarati thalasa jamaraji mabɓe tati kadi ɓe beddo kanji fof kadi ko e sifa goto wadde noon en gandi geɗal gaddungal ɓe toon ngal ko ngal gotal galo o e basɗo o dimo o e dimajo o laamɗo o e laamaɗo o gando o e human binne o kamɓe fof koye sifa goto woni maɓe kajjirta wadde noon fataltaqi masha'iruhum wa tattahidu amaluhum ngoƴaji mabɓe e yelaji mabɓe fof kawra wona sifa goto ndereru mabɓe fof wonata ko fi talabi zulfa wal qurbi min allahi wonata ko yiilade ɓadade allah tawaɓe aɓe mbaɗi kuccam mabɓe fof fewde e konngol jomiraɗo ɗo wi inna akramakum indallahi atqakum ay ɓuri e mon teddude to allah tan ko ɓurɗo hulde allah inna allaha alimun khabir ɗum ɗo ene andinma kulol allah wona sara e neɗɗo mbiɗen jiyaɓe allah suuɗaki e mon waɗɗade hajju e waɗɗade umra e kala julɗo gorko walla julɗo debbo waɗɗade e makko hajjoyde laawol gotol e gurdam makko sunninede e makko wadde umra laawol gotol e gurdam makko kala ko ɓeydi e dow ɗum hankadi ɗum ko ɗum gattal kono noon gotol ngol kam koko waɗɗi kono aɗa faama hen yurmede nde allah yurmi tagore mum nde allah newni o sardi e hen al istita'ata hattande o wi sa hattani ya kajjoya ay ndeke sa hattanani o waɗɗinani ɗum e ma ɗum ko yurmede allah e maɗa an jiyaɗo allah wadde noon faman ijtama'a ladayhi sihhatul jismi wal malul muballigh on mo ganduɗa allah rendi diniɗo ma cellal ɓandu aɗa wawi yaade allah waddanima hen jawdi jettinori makka kadi wa amanu tariqi allah hokkima laawol koolangol ngol aɗa yaha hen ha jettoyoɗa ɗo de ene hawni famalladhi yaj'aluhu yata'akhkharu wadde noon holko addanta maccuɗo allah so tawi dañi ɗeɗo geɗe tati o neeɓa yaade hajjoyde allah hokkima cellal hokkima jawdi hokkima hoolare joni holko hatma yaade kajjoya tawde allah hokkima ɗum ɗo fof ene hawni ganden tan noon fa daynullahi kam ahaqqu bi an yuqda so tawi ko ñamande kay ñamande fof handude e yoɓede ñamande fof ene handi e yoɓede ha tengti e ñamande allah te hajjoyde nde ko ñamande nde allah fawi dow dande ma sa dañi wadde ene waɗɗi e ma yaade kajjoya wadde ganden hajju o koko waɗɗi tawde ko noon fata'ajjalul hajja jaccinoɗe e hajjoyde jiyaɓe allah goto e men anda maza ya'ridu lahu faqad ta'ridu al-hajatu wa ya'tallu al-jism haaju ene falo jawdi joginoɗa aɗa foti hajjiroyde a hajjoyani aɗa wiya ha haaju yana e jawdi ndi mbasa hajjoyde walla cellal joginoɗa aɗa wiya ha rafi ara mbasa hajjoyde ɗum noon tawde a andana ɗum hoorema nde dañjuɗa ɗeɗo geɗe tawa kadi cellal ene woodi jawdi ene woodi laawol ene hoola hoto wiya ha heño jaha kajjoya ɗum ɗo woni ko ɓuri moƴƴude jawdi ene yaha perta wa yataghayyaru al-halu alhaaliji mbaylo hoolare natta ɗum noon nde wayani noon nde dañƴande firtata ko ya heño itta haqqe allah pawiɗo e dow ma o wadde noon fal aqilu de man badara ila ada'i maftarada allahu ta'ala alayhi fi zamani al-imhali ay wiyete kaqqilɗo ko on mo ganduɗa so allah farli e ma hunde aɗa jogii waktu jaajjo mbasa wiide aɗa fada ha wattan waktu o keñoɗa jaha gila arwande waktu o oɗo woni kaqqilɗo nde wonde jomiraɗo wi wasari'u ila maghfiratin min rabbikum jawno ɗe fewde e yaafuya to joomi mon ay aɗa wawi fadde ha ndara mayde gona e yafnade kono a andane mayata wadde noon mbiyeɗa ko ya yawno jafnoɗa
ay kala hen gedal ngal ada wada firtata ko ya yawno mbada wa jannatin arduha samawati wal ardu allah wi jawno de e aljannaji di ganduda jaajeende mum en fonda koye leyɗele asmanuji ɗum ɗo firtata ko ya yawno mbete ada heɓa dina aljannaji dina aljannaji mo jeyi ɗum en allah wi ko uiddat lil muttaqin aljannaji ɗi ko hulɓe allah keblana ɗum en omo haali nokku goɗɗo o wi sabiqu ila maghfiratin min rabbikum jawno de fewde e yafuyato joomi mon wa jannatin ardu sabiqu jaccuɗe mbadde ada ha joni noon ila maghfiratin min rabbikum fewde yafuya umrade joomi mon jaccuɗe fewde aljannaji ardu ha ka ardi samai wal ardi jajendi ndi way kono jajendi leyɗele asmanuji in aljannaji uiddat ɗi keblanama lilladina amanu billahi wa rusulihi dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu dhul fadlil azim ɗin aljannaji ɗi keblana ko ɓen ɓe ganduɗa gonɗini allah gonɗini nelaɓe ɗum de woni ɓural allah so tawi allah hokkirima ni a dañi ɓural ngal ɓural noon allah hokkata ɗum ko mo haaji e tagore makko nde wonde allah kañum woni joom ɓure ɓe ganduɗa kadi ko ɗe mawɓe mbiɗen jiyaɓe allah ganden hajjude ko e dewe allah kimmuɗe jeeya ɗe ganduɗa no madaru qabuli hal ikhlasu ha wawa jaɓede alay sago laɓɓingol allah wona hen ko adi kala hunde jomiraɗo wi wa atimmul hajja wal umrata lillahi timmine hajju e umra wonande allah wona samba wona demba ko allah hajjante ko toon hajjete firtata ko khalisatan li wajhihi lkarimi subhana laɓɓine hajju o tawa ko sabi allah tan mbaɗirɗon wona ha yimɓe mbiya on kajji wa ala qasidil hajji tawbatu ila allahi ta'ala wa raddul huquqi ila ashabiha wadde noon jiɗɗo hajjoyde de ene waɗɗi e makko ene tengti e dow makko yo rutto e allah o tuuba o rutta haqqeji janani fewde e jomum en kadi wa taharril khuruji bil mali tayyibil halali yo neɗɗo o tinno e yaltirde jawdi ndi ganduɗa ko ni laamdi dagendi o wasa hajjiroyde ko harmi yo ƴeew ko laaɓi ko dagi o hajjira tawde o yiɗi ko dañje ko ene nafa mum jasde ala min fiqihin bil adai fa ala almuslimi an yata'arrafa ahkama hadhihi ash-sha'irati qabla safarihi lil qiyam biha neɗɗo kadi faama hajju so aɗa hajjoya a jangar hajju ganda aɗa fiɓi nde hitande ka kajjoyowo gila nde piɓɗa nde ha nde hajju o arata nde ene heƴa ɗon jangude damal hajju ngara emo kooliɗa haalanma no hajjirte hayso wonko wayloto hen tawa sa haalnama aɗa yawa famde nde wonde penɗe ɗe fof a andi ganda ko woni harminde ganda no harminirte ganda to harminte ɗum ko wayloto hen ko heewani so neɗɗo harmini no waɗata so ena harmina no waɗata no comciɗi mbaɗirte so neɗɗo yeehi ko foti ɓornade ɗum ko wayloto hen ko heewani ɗum noon ganda ɗum ɗo gila a yahani ɗum koko waɗɗi e neɗɗo jiɗɗo hajjoyde horo ya aɗa hajjoya aɗa waɗi jawdi ma jaha tawa ko jahata ko a anda ɗum noon wona a bonni hajju a bonni jawdi ma kadi a dañani hajju so a felliti yaade hajju a ƴeew ha ganda no yarate so aɗa nawa neɗɗo hajju yo taw a hajjoyi haɗa wiide aɗa nawa yumma walla bamma farilla o koye ma waɗɗi sa yeehi noon aɗa wawi naworde yumma walla jaha garta nawa yumma walla nawa bamma kono ittu farilla pawiɗo e ma o haɗa wiide aɗa ittana goɗɗo sa ittanto goɗɗo farilla suwa ittude wonko mankitawo an kanko so waɗima hajju makko sellu kono an wonko mankinɗa way kono wiide neɗɗo ummo juula ana juulani te waktu ene yonini a juulat kay mbiyamo juul walla juulden kam kono an kam waɗ ko waɗɗi e mako wadde noon hajju ene jogui ko namdi moƴƴi ko neɗɗo o anda ɗum ko adi nde omo yaha hajjoyde wa ida ma azama alayha falyastahi bil akhlaq al aliyata wal khilal al hamidata so neɗɗo felliti yaade hankadi yo ƴeew jikkuji moƴƴi o jogo yo moƴƴin alhaali makko fof ɗum woni mbete geɗe makko fof ene moƴƴa so hajju makko walla so umra makko o wawa dañde timmal moƴƴal yo wondino nafaqqe mo ene yonamo yo jogo jooɓaari ndi ene yonamo ko omo wallino hen ha joni noon e jogorade jikku moƴƴo horo waɗa hoore makko wonde teddendi wonande yumɓe ala horo teddu e dow yumɓe maana horo ya omo fawo yumɓe yo jogano hoore makko tawa ɗo woni fof ko dendaɗo wona ko jogaɗo balli yakun hamilan li siwahu
kanko kay so dañi yo jogo wodɓe kono horo yaaru wonde jogateɗo la mahmulan falyadul ulya khayrun min al yadi sufla jungo tongo de ɓuri jungo lesɗungo wa khayrun nasi anfa'uhum linnasi ɓuri moƴƴude e yimɓe fof ne kadi ko ɓurɗo ɓe wawde nafde yimɓe wadde noon kulen Allah jiyaɓe Allah wahrisu ala adai maftaradahu llahu ta'ala alaykum wa badiru ila al a'mali as-salihati allati takunu lakum sa'adatan fi dunya wa thawaban muddakharan lakum 'inda Allahi ta'ala yawm al-qiyamah kulen Allah jiyaɓe Allah nderɗe e tottude farillaji ɗi Allah farli e mon jaaccoɗe ha joni noon ilal a'mali salihati e gollude golle moƴƴe ɗe ganduɗa ina laatano on malal e aduna dañon mbarditari ndi ina resane on to joomi mon ñalawma darga mbawon hebde ndin jobdi ɗum ɗo wonno khutba men ñalawma hande enen fof ndenden juulen e nelaɗo o sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa kañum woni almami nelaɓe kanko woni ha joni noon ñemtinorgal kala moƴƴuɓe jomiraɗo yamiri en ngol julgol o wi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم اغفر لنا وارحمنا وتقبل صالحات أعمالنا وأعتق رقابنا وبارك لنا في أولادنا وأهلنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا وعدم ألفتنا واجمع على الحق كلمتنا اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم on jaraba mi salmini moni kala do woni eno woniri ko Bokar Ahmad Diop to Nouadhibou amin biya on ketki jam